Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fodde yiɓɓe ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour mo ceerno Amadou Baro, min calmini on, min juurima on, min ñaagima on duwawu, min duwima Allah artiri en ɗo kadi hannde ewa e hodira Allah e welede Allah, kadi etade haalde seeɗa e fodde ko ngandumi e seeɗaɓe men ko. Hande noon gadortomi ko seeranɓe meɗen ɓeeɗo woni ceerno Malik e ceerno men ceerno Cheikh Baro, ceerno men ceerno Cheikh Tidiane Baro e ceerno men ceerno Alhaji Malik Baro, ko ɓe gadortomi hande. Ewa almudo so heeɗima kaɗo haala ene foti dañde hen gandal holno foti wadde. Ceerno men ceerno Alhaji Maliki Baro, ceerno men ceerno Amadou Baro o wi ko wiyete almudagal nde wonno minen kam amin ceedi minen wondunoɓe e ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour ɓe foof mi anda heddiɓe ɗe kono min mbiɗa andi hooram. Mbiɗa waɗi kadi dendagal ko wonduno e ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour Baro, ko kanko daɗi e almudagal, kanko daɗi e gueɗe ɗe o haalata ɗo ɗe, kanko daɗi hen no fewi. Ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour radiallahu taala anhu meeɗa noddudemo o ari omo yara seesa, ala kala ɗo wonno so ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour Baro wimo Haaji Maliki ɗo wonno fo o arata omo ɗesa dogde omo heeño ewa keñe mawɗe nandude e dogdu, wawi wiide dogdu kam kono ko keñe mawɗe no fewi no fewi, kadi ala ko wawi falademo e lawol, ala haaju mo wawi haaldede e lawol hawo daro gaga ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour. Wona musidɗo o bayrodirano no fewi, wona téléphone, wona goɗɗum, wona ɗum ɗo, wona ɗum ɗo, hay hunde wawa falade hakkude makko e ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour Baro. So ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour Baro noddi o wimo Haaji Maliki ɗo wonno fo o dilli o arata hen komo heeño keñe mawɗe nandude e dogdu. Seydi Baro yo Allah yob moƴƴere, yo Allah yob, yo Allah yob, yo Allah yob. Wallahi on tinnima, wallahi on tinnima, on darima e almudagal ɗo almudo ɗo fotanno darade ɗo, nde wonnoon alhamdulillahi rabbil alamin onon Allah no andino on ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour, an e ceerno men ceerno Cheikh Tidiane Baro onon haqiqa Allah no andino on ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour ko laaɓi ko laaɓi ko laaɓi. Mi anda seerenɓe heddiɓe ɓe kono ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour Baro kam kala ko ene darte, kala kene darte, kala kene haale, kala kene haale, kala kene yiɗe, kala kene darte, Allah asaqini on gandi ɗum e ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour Baro. Nde wonnoon on gandimo e cuuɗidi makko, on gandimo e peeñi makko, on gandimo e nder makko, on gandimo e boowal makko, on gandimo kadi e fofof makko. Kadi Allah waɗi, Allah ne heeɗi on oɗon jogui haaju, Allah heeɗi on oɗon jogui haaju no fewi, Allah heeɗi on oɗon jogui haaju eko darte ko almudo foti dartude ko. Ɗum de nafi en enen accaɓe caggal ɓe dendagal ko jotodirno e ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour Baro, dendagal ko yinno ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour Baro yiɗi ɗum, o wondini ɗum walla yiɗi ɗum ɗo hayso wondinaki ɗum ene yiɗi ɗumen, ene jogui e muɗum korsa mawko. Ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour Baro radiallahu taala anhu nde o foftoyi goto fof dañi goƴa. Kono alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin ko acca hande ko kay suddini en ngal ɗon dammugal galle ceerno Amadou Baro holno watte. Ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour radiallahu taala anhu omo duwotono o wiya galleji moƴƴuɓe foof, moƴƴuɓe haalteɓe amo duwnoɓe yo Allah dandu galleji ɗi yo Allah dandu maayo wongo e ɗiɗo galleji taw julɓe ene ngara ene jara, yo Allah dandu maaje ɗi horde. Ewa omo duwoto ɗum no fewi, kanko kam duwa makko jabama e nder galle o, duwa makko jabama e nder galle o. Yo Allah juunu ɗum noon, yo Allah rufnu e ɓesguji makko, ɓiɓɓe ruhu e ɓiɓɓe kesi fof yo Allah rufnu e mabɓe sabu barke Allah e laaɗo muɗum.
kala tan mon yiɗi oɗo galle, kala mon askitino e oɗo galle, kala mon wondino e oɗo galle, oɗo barke yo Allah rufu ɗum e fof. So rufi ɗum e maɓɓe ne kadi yo Allah hokkuɓe fandinde kadi wallaɓe naftoɓe tagore nde kamɓe koye maɓɓe. So barke Allah e laaɗi muɗum. Konngol ceerno men ceerno Haji Maliki Baro haalanno, o meeɗi amo haalana en ɗum enen almuɓe, nde wonno kanko o laaɓaɗo hunde wawi jankanademo hunde nde. Aywa omo wiyanno en ko wiyete almudagal. Omo wiyanno en ko wiyete almudagal haqqi ko woni almudagal. O wi ko yidde e fibde e fellidde. O wi ɗeɗo ge tati wiyete almudagal. Seydi Baro, wallahi aɗa andi ɗum, a haalni ɗum, ɓesgu ngu a haltini ɗum. Allah hokkuɓe noppi nanoji jaɓɓoji, kadi Allah newnaɓe no ɓe golliri ɗum ɗon. So barke Allah en laaɗi muɗum Seydi Baro. O amma ceerno men ceerno Haji ma ceerno men ceerno Cheikh Tidiane Baro, omo ceerno Amadou Baro radiallahu taala anhu, kanko ne omo haala, mi nanirimo omo haala, o wi almudo moƴƴo pullo Fuuta wondino e ceerno men ceerno Cheikh Dumga. On ɗon duuɓi Allah newni ko jangitama ko heewi hen o jangi. O fayi hodde ceerno men ceerno Cheikh Dumga, windi letere hokkimo, wi jaha Madina Gounass dokkana kam ceerno Haji Massaydou. O yehi o fayi Madina Gounass, o hokki letere o ceerno men ceerno Haji Massaydou. Ceerno Haji Massaydou jangi letere o wi aɗa andi ko ceerno ma o haali ɗo? O wi ala. O ceerno ma o wi ya jooɗo gondinoɗa kam, joɗɗa sara am ɗo. Ceerno ma o wi wattima e juuɗam ya wondunomi ɗo. O woni ɗon balɗe. Ceerno Haji Massaydou radiyallahu taala anhu wimo, aɓa joni noon haadi a jaɓi defte ma ɗe kanje fof rendinɗe kaɓaɗe ha tiiɗa, beddoyɗaɗe to burure to, ko noon ceerno men ceerno Cheikh haaliri. O wi kanje fof kaɓaɗe ha tiiɗa, nanga mbaɗa kaɓaɗe to wakande ma ha tiiɗa, kanje fof nawa beddoyɗaɗe to burure to ladde to. Mana muɗum kanje fof ko rendinɗe kaɓaɗe ha tiiɗa, mofta joɗɗa sara am keɗɗa kam. Woni e sara ceerno men ceerno Haji Massaydou omo haala mo heɗo ceerno men ceerno Haji Massaydou ha juuti. O wi min nde ummotonomi to ceerno men ceerno Cheikh Dumga mbiɗa ara, ko jangatino ko ɓuri hewde mi jangi, kadi wonko gandumi hen. Min cikkannomi mataw min alhamdulillah mi woni ceerno mi faami, kono mi andino ko hay fus mi andani. Ay ɓeɗo jiyaɓe Allah, ɓe Allah feñini feñande muɗum e juuɗe maɓɓe. Allah felliti faaborade tagore nde e juuɗe ɓeɗo jiyaɓe Allah. So tawi a wondinamaɓe, kono ceerno men ceerno Boyinnaji wiyanno ni radiyallahu taala anhu. So ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour arino Boyinnaji, o jangoɓe Qur'ana ɓe e jangoɓe sariya, kamɓe fof yoɓe ndendin fof, yoɓe joƴƴin ko wattino ɗo fof, yoɓe joƴƴin, yoɓe ngar ɓe takko ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour e keɗo ɗum. Hunde fof ko wattino yo joƴƴine, kamɓe fof yamiriɓe ko yoɓe jaaɓe keɗo ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour. Nde wonnoon Allah innaɗo muɗum heeɓe ɗon. Awa to joom bindi en ko kaalata ko, awa ahlullahi en ɓe, mi wawide kamɓe dañɗi joom bindi en ɓe de, kono kam wonko heɓoto e maɓɓe heɓata ko e binɗo. Ceerno men ceerno Haji Massaydou ne haalanno, o haala ha juuti, o wiya woto duttude, woto tampine koye mon yiiloya ɗum to defte to, ala toon. Hunde ko windaki e deftere, nde wonnoon kamɓe ɓe ƴettata ɗum koye Allah sallallahu alaihi wa sallam, ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Ɗum ɗon joom defte en ɓe, kamɓe daɗi defte ɗe, kamɓe daɗi defte ɗe no feewi. Mbi jogii hen noon dalil ko addini wiide kamɓe daɗi defte ɗe. Konngol ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour wino, ceerno Haji Massaydou haalno ko, o wi so tawi no Cheikh Khalil en anduno ɗum ko hanno ɗum wadde ɗum e nde ɗon deftere. Kana haala kadi ko qissa goɗɗo. Min calmini fof tan min juurima.
o amma jiyaɗo Allah musidɗo mo ceerno Amadou Samba oɗo dumunna Allah arzikinimo omo haala alhaali ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour omo haala alhaali laawol makko 83 fayi 84 ñande go'o janvier ñande capantati e go'o janvier 83 ñande heen o waali ko sadata ñande heen ko ɗo no ñalli ɗo no waali o udditi juma sadatu e ñande heen hawri ko aljuma ñande capantati e go'o janvier 83 on ñalawma hawri ko aljuma ñande heen o udditi juma sadatu sara hawre awa ñande go'o ñande capantati e go'o décembre 83 capantati e go'o décembre 83 ñande heen o jofti ko saadata ɗo o waali ɗon ñande capantati e go'o décembre 83 o hawruno ñande heen ko aljuma ñande heen ko saadata ɗo no ñalli o udditi juma saadata o waali ɗon ɓeyde subaka janngo aset ñande go'o janvier 84 ñande heen o yehi loobaali ñande heen o yetti loobaali no ceerno men ceerno Amadou Samba wiiri ni tuggude loobaali ɗo tuggude ɗon haa yetti aali wuuri rewo e worgo ene satti gure ɗe o yettaaki so wonaa gure tati ɗeɗo de o yettaaki ɗumen baŋnge rewo to ko gure ɗiɗi baŋnge worgo ga ko wuro woto o yettaaki ɗen nde wonnoon Allah na wallimo kanko kala ɗo noddaaka o heewaani nootaade toon kala ɗo bismaka o heewaani yahde toon awa to baŋnge jeeri ga ko wuro wiyetengo hombongo ngon bismakimo o yettaaki ngon e ngol ɗon laawol ngol kaalanmi ngol to baŋnge maayo to ko wuro wiyetengo tiggere e wuro wiyetengo guumal ɗeɗo guri ɗiɗi e baŋnge maayo to o yettaaki ɗum kono ko heddi ko tuggude loobaali haa yetti aali wuuri rewo e worgo ene satti wuro ngo ɗo yettaaki ewa e taweede min hooram ewa ko wona ɗum ko ngol laawol ceerno Ibrahima Ba radiallahu taala anhu yo Allah yurmoɓe afoɓe kamɓe fof kanko e ceerno Basiru Diallo aɓe kaalta ɗum yo Allah yurmoɓe afoɓe o wi ngol laawol ɗo cuɓi tan fodde goto fof wuro heen fof waɗi ko hay goto meeɗani wadde kadi caggal ɗum ɓe jiitani ɗum sona ɗon ɓe meeɗa yiide ɗum sona ñande heen ɓe jiitani ɗumen kadi caggal goɗɗon laawol ɓe mbi wuro Adamu ngo ko haawre ɓe mbi tuggude haawre haa yetti jaamugel o wi kanko ceerno Ibrahima Ba o limi ɗon 400 puccu o wi ko ladde nde fof wonti ko pucci ɓoli ewa haw sikki ma taw ɗiɗo pucci kay wona pucci ɗeɗo gure ko pucci jippinaɗe tan o ɓe meeɗa yiide ɗum sona ɗon ɓe mbi go'o ɗimmol ngol nokku fof galle fof wuro fof ɗo yetti so wonata galle wontata ko tampere ko alhaali mawɗo wontata so haa yetti ɗimmol ngol ko wuro ceerno men ceerno Samba guuriki haa yetti guuriki ceerno men ceerno Samba guuriki onne kadi waɗi programme o yamiri almuɓeɓe hay goto woto ɓittin ceerno hay goto woto dilli ceerno o yamiri almuɓeɓe tuggude maayo haa yettiɗo piliyani ceerno foti jooɗade ɗo goto fof o waɗani ɗum drapeau danejo ɗe winda Allahu akbar goto fof kamɓe fof so tawi ceerno ɓallimamaɓe yoɓe jewɗo e leydi ɓe inna Allah ɓe mbiya Allahu akbar haa ceerno ɓenna ɓeɗonne kadi noon ceerno waɗira ɗon haa yetti piliyani muɗum radiallahu taala anhu seydi Baro min jiitani ɗum sona ɗo min meeɗa yi ɗum sona ɗon kadi min jiitani caggal ɗum mo amma wuro tati ɓiyo ngo ko Sadel wuro tati ɓiyo ngo ko Sadel seydi Baro wallahi goto fof en teddinanma banggue ma goto fof en teddinanma fodde maɗa wuro tati ɓiyo ngo ewa wuro tati ɓiyo ngo ko Sadel naaɓe ne kadi mbaɗani ceerno ko gure 4 Sadel naaɓe ne mbaɗani ceerno ko meeɗa waɗede e gure ko ceerno yetti ko fof ngol lawol haa yetti ɗon meeɗa waɗede hono ɗum ɓe ñaagui ceerno ɓe mbi ceerno yo yaltu on sahaa ɗo funnague galle ceerno Abdoul Aziz Dieng ɗo ko bowal manggal wonno ɗon eɓe ñaagui kamɓe fedde Cheikh Tidiane nde ɓe mbi eɓe ñaagui ceerno yaltanaɓe ɗon tan darnoɓe e bowal he wonko ɓe jiiɗi waddude e ceerno jaɓaniɓe ɗum yalti dari ɗon kamɓe fedde l'islam nde kamɓe fof ɓe jaltini sartaji mabɓe ene waɗa lollanŋeji
kanko mawɗo fedde l'islam nde amo inna Allah omo jogii suhli amo suhla ɓe ne inna Allah ɓe ne pella pirlaji ɓe mbaɗani ceerno yirinde e mbaɗi noon min meeɗa yiide ɗum kadi sona ɗon ko heddi ko subalɓe meɗen subalɓe meɗen subalɓe meɗen subalɓe meɗen cali subalɓe meɗen cali ɓenne nde ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour ari ha ɗon ɓe mbi ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour aɓe ñaagui ceerno yaltanaɓe heɓa ɗo funnague juma ɗo jooɗo ɗon ene ndaaraɓe aɓe jiiɗi waɗande ceerno fiifire on saaha hakkude juma ka e maayo ngo ene woɗɗi seeɗa waɗi bowal manggal ɓe mbattani ɗon ceerno yalti jooɗi ɗon kamɓe fedde Cheikh Tidiane nde fedde l'islam nde kamɓe fof ɓe dari kamɓe fof ɓe jaltini laaɗe eɗe laaɗe ene pentira ne wa gawƴirɗe ene peltira kamɓe fof aɓe jirlo e nder maayo he aɓe inna Allah e pella pirlaji awa ceerno hakke ceerno weltade ceerno wi jaltaɓe o mawɗo suhlaɓe o argayi on ari o wi mi sodini on laana hakke makko weltade min meeɗa yiide sona ɗon non nde o wi jaltaɓe o yartawa kam Mbour tubbude ndar ha Bakel kala ɗo jiiɗon laana koko jarata fof ar Mbour tawa kam ɗon mi hokkuma kalis o jaltaɓe o ari ha Mbour tawi kam ɗon on saaha bi tawa ceerno itti kalis o hokkimo ɓe coodoyi laana ka kan laana nen ɗon ɗo cali ɗo ha joni laana Cheikh Tidiane laana ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour Seydi Baro yo Allah yurmo yafuma Seydi Baro mi yiɗino haalde ko heewi kono wan noon mi ronku dañde fursa no feewi mi ronku dañde fursa muɗum yajen ɗo mbiɗa haala e wan noon mbiɗa woni e nder yimɓe no feewi ko ɗum haɗimi dañde no kalirmi gilan nde ñaaguiɗa kam an Alhaji Birande Soumare gilan nde ñaaguiɗa kam mi wima mi nani mi jaaɓi en ɗacce e hoddira Allah kono sa yi ɗum tardi seeɗa komi ronku dañande ɗumen fursa ɗo mbiɗa wawa joñade mi wawa handude e moɗon wawa yewtidde e moɗon mataw ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour o wi hunde ko ganduɗa ko heewi ko fof yonata o wi seeɗa munne kadi famɗata mataw jondinden ɗo tan min calmini fof min juurima min ñaaguima du'aw kadi min duwima fodde amen amin ñaagui du'aw noon minenne koye amen awa seeremɓe ɓe innumi ɗo inɗe muɗum ɓenne kadi mi ñaagui ɗum yafuya mbiɗa ñaagui ɗum du'aw assalamu aleykum rahmatullah kono mi yiiɗa haalde noon goto e mabɓe tugguɗo e ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour faye mabɓe kamɓe wonɓe lesɓe kala nde kalmi hunde goto e ɓe mi wi kaari wi walla kaari waddama ɗum tawno wona min tan tawa taw hewɓen tawa ɗum yo Allah yurmomo yafomo kanko ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour ko heddi ko yo Allah reen yo Allah uddit yo Allah reen yo Allah hokkuɓe nananede e jaɓanede yo Allah renan en jaatiji mabɓe yo Allah renan en jaatiji mabɓe Allah nanga e tinɗi mabɓe no ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour yiɗirno ni no wiranno ni taw kamɓene hay goto mabɓe worata fele ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour gon worani fele seeremɓe mabɓe seeremɓe mabɓe ne kadi worani fele nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fof en yo Allah waɗana en noon enen fof kala tan neɗɗo jinnoɗo ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour kala neɗɗo mennoɗo heɗade ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour kala neɗɗo mennoɗo wondinade ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour mbiɗa ñaago sabu barke Allah innuɗo muɗum yo Allah newnane enen fof tawa hay goto men worata ɓernde ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour mbiɗa ñaago Allah enen fof no poɗɗen tawa hay goto meɗen worata felo ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour ha Allah newno en tawtoyemo kanko ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour taw ko ɗalde e juuɗe meɗen ko taw rufani waylani waylaka sabu barke Allah ɗum yo Allah waɗan en noon ko Allah tan innuɗo mum jogui toon kañum tan wanno fof kala neɗɗo jinnoɗo ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour kala neɗɗo keɗinoɗo haala ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour kala neɗɗo gondinnoɗo e ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour mbiɗa ñaago Allah innuɗo mum yo Allah waɗan en noon enen fof sabu barke Allah innuɗo mum sabu barke ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour mbalen jaam o ko musidɗo mon biyeteɗo Ayoub Dia to Hawre assalamu aleykum rahmatullah